Bismilla mon e nder Pulaar English. You're welcome in Pulaar English. On calminaama. So tawi ka koɗo, tinno waɗ abonné, mbaɗa activé cloche o pour so vidéo keso ari mbawa tinde. Mbaɗa j'aime. Woto njejjite waɗde partager, banndiraaɓe. What is day today? Hannde ko woni? Yesterday was Tuesday. Hanki wonnoo ko talaata. So, today is Wednesday. Waɗde hannde ko alarba. What's today's date? Holɗo lewru ndu yaarata hannde? Today is the 7th of June. Hannde ko 7 juin. Are you going to work tomorrow? Mbele janngo ma a yaha to golle? No. Alaa. Tomorrow is Thursday. Janngo ko alhamisa. It's my day off. Ko ñalawma am fooftere. I'm going out with some friends on Saturday. Mbeɗa yalta ñande aset nde wondude yoga e sehilaaɓe. Would you like to come with us? Mbele aɗa yiɗi yahdude e amen? I can't. Mi waawaa. I will be very busy. Mbiɗa jogori jinndude no feewi. But we can go out next week. Kono eɗen mbaawi yaltude yontere aroore. If you want. Sa yiɗi. On njaaraama no feewi e jeeɓgol, banndiraaɓe. Woto njejjite waɗde partager, abonné, aimé. So won ko njiɗɗa naamndaade, waɗ commentaire. Yo en njiyondir ñande wonde. Bye.